ciagal yettude Allah ko julde nular makko ko na lewnde yettude ci jignaare men jignaare men yettude sera men sera men be be fulbe awbe wobe subabe maw be wobe der ciagal leedi en gatti dawal di mal e jewti men ko do gal taw sifa o ko gande men enen baleebe gande fina tawa nafanode en balnode en ko adinde fortobe tubo ko be jeggitobe arde bonnani en biskiti halaabi ngandi baba ya de gata ne men modi fama ko pe traditionnel say sa kal ngar to vitle ko maran den ko ciagal banda be hewa be noy jetti be kambe kala hande non en kuccile do e Cheikh Hady Diallo Cheikh Hady Diallo mo women wete ngo ngam e der diwan mo salum ko bi jignaade men a ciarna Ibrahima Diallo gande jorto gandal gandal langal gandal ndal leedi Senegal e ciagal Senegal woni jignaade makko goko ko don jingo makko jega ko jambo jangam jambude guana ciagal de ummi don yonani ummi de bitoji goddi yaade ton tan dar yilaade woni dude tay ko dude guana taska gan feewi abbaade diwan jolofo gande men kadi fina tawa to bangi ledde pibi e ko nandi hen beedo hen gandal ko dum sabi hando woni ko do men do e le mo bismillah makko non Cheikh Hady Diallo ko do fo calmina yebi an koobe ayaw Piinditv bismillahirrahmanirrahim الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم صلي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا أيها من تشاء اغفر لنا بهذا المقدر وتأتي في بنظرة تأتي لنا بذنب وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخنا من مسلم من مسلم من لعنة بي هو فين تي نيو ليدي وشغل لي وعليكم السلام ورحمة الله يبدو أن في يونين يقولوا جنسا جتاي ممكن أن نتعلم ما وجتاي هو ملايكا ببار مرتاسا وجتاي غرنال تي أني أوني ولو نيودي يمبو مولي ممكن أن نتعلم ما بوني شغوك وعربية تبو مصوري من دار ما كو كمين يمين جوني نعبو الله ولا توفيه مم جتاي إن شاء الله تعالى سامنا مولي a jaam wiide bandiraaɓe tan en gona anndude kono nde ɗo yewtere jaarni en ñanden e yaade peutetre monsieur jaaden ton to tayba ñasen jaaden to jagan waalo wiyete Mamadou Sow en woɓɓe waaɓe noon wiyeteɓe haa jooni monsieur men ɓe ngannduɗa ko wiyeteɓe Demba Sow en kamɓe kala en tayɓe toon ko wona ɗum koye jeenɓiɗe ɓen foise woni koye diwan anera fewlo tawaɗen ɗon ceernoɗen Baydel ma en ji to bangue gande noon salum ko diwan gandaro gayda to bangue gande ceerno Hady Diallo to bangue ƴewgal no fulɓe ƴewnotono no fulɓe jomnotono gila e leɗɗe mumen gila e ɓulli mumen gila e piɓi mumen e ko nandi hen beele ngal ƴewgal ɗon mbaɗ ɗum ha joni alhamdulillah ɗanndi mawɓe ko ɓe mbi joom gande ko ɓe mbi allah ɗi noon hersi waɗde caraga e jaɓgol duwaw e nokkere haaɓe fof ngannda i ɗoon ko loppit ko ko neɗɗo okkirta homo loppir kono loppit kono allah watta ɗum allah si waɗi e nokku gooto teraga haaɓe fof ngannde o nokku keragana ɗoon duwa jaabiruna ɗoon allah accat i ɗoon yimɓe ɓe ngara ɓe i ɗoon tawa ɗum noon ko jiɗmi hen wi woni ko allah hokkirno ko ha joni hino men hande alquran ko wii wallasina ittaba'ahum zurriyatuhum bi imanin alhaqna bihim zurriyatuhum ma aradnahum min amalin min shay ɓeɓe ngannduɗa hoorema heɓe cukki ko jinnaɓe mumen ɓe gonno ko hen moƴƴi ɓe cukki hen ɓe tagui ɗon allah hokkat ɓe ɓe kebto jinnaɓe mumen ha ɓe mbirto ɓe joni noon ngal gandal ngandiɗa woni affaire jewgal e ndagal ko ngannduɗa hoorema mbolen ko fulɓe jewal ɗum allah no waɗi min waɗi hen gessu ko heewi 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 min daari min jeewi ɗum min janggi min jangguinama ɗum ha min dañi hen min dañi hen yamirole ko wayno ko mbiɗa ko woodi piɓi ɗi ngannduɗa hoorema ko piɓi tokkot tati wonna jomum si ari si welima sa fittini yeeso mum
halata ko wiyatma tan ko jamaano nangam jibinan kalaa ko sobe woni mo ganda hoorema ko neɗɗo daandi ko yimɓe koɓe kewɓe façonaji ko neɗɗo ndiyam oko neɗɗo leydi oko neɗɗo jeygo ɗo ko neɗɗo henndu kala ngarɗo heen ɗum fof noon ɗum tanno fulɓe keewi ɓe ngannduɗa vraiment toɓe dañɗon baŋnge ƴeewe kewɓe si tawi ngal kew joni si tawi jom ko neɗɗo ndiyam tegat horde mbaɗa heen ndiyam ƴeewna si tawi ko henndu o haalnanno ɗum jamaano nangam jibinaama kalna si tawi ko jeygol ko noon si tawi ko ndiyamde ko noon haa e baŋnge kurus neɗɗo mo heen ndiyam hay to jomum woni ko ganduɗa vraiment si tawi ɗum fof wala heen annda ko woni woni ko jaɗɗoɗa koye daale tan sa mowni yeeso ma sa hoccitiɗum kala ko wiɗum a anda ko ɗum tagi ganndi ƴeewal hina wa hina woodi sorde hina woodi te koye gongane ne woni alquran si jotaayo hokki hokkirnoyi ina ma heen wawi addan ko heewi ko heewi dalaali alquran dalil mo ganduɗa vraiment ɗum ko nelaɗo waɗɗuno ene sahabaɓe mum ɗum ko mawɓe mbaɗɗuno en he joomen ganndi hay woni ko ɗum woni nder alquran woni ko mawɓe gacci o kono kayde jotaayo hokkirani ɗum fof ceerno hono cheikh hady diallo mbelwan keɓe almuɓe ɓe ngannduɗa tawa cellani jaahe dispensaire jaahe hôpital mbaɗa analyse wi ha tampa gasa mon dañe jaam aɗa hewi dañ jaamɗuɓe waɓe noon ɗoɗo kaldeten ni woni ɓe ngannduɗa ɗo miɗe waɗi hospital ji ɓe saalo ɗum tagi ɓe nawi joni hen e haala min minoɓe komi jaawo komi jaawoo saalo mbiɗa ka koto saalo ko noon mba si ɓe ngari ta rendez vous ji ɗiɗi potata ala ina ɓaɗotiri catɓe ɗon ɓe jooɗo ɗon no waɗi o cuuɗi ɗi ngannduɗa noon pouɓum tan cafraaɓe haa ɓe cella ɓe kibbito ɗaɓe ɗum kam ko wiyete ko tan si jomumi haa annda ɗo pabbi hibbinto ko accunomo so a laari ko mbiɗa ko jomi tubako koɓe so a yani sa piqi so a waɗi pengu ɗum so a laari so a sukkino haa tole imori piqir walla prévision o ɗoɗo mo imori so a yehi koye ɗaɗin wonata walla koye ceɓe wat konata walla koye baaɓe ɗum ɓe ƴetti ɓe mbatriki ɓe mbakkirin hay woji ndiyam ɓe mbaɗani neɗɗo prévision walla nannon ɗum noon si ɓe mbaɗanima hin si in ñawdanima o si ñawdima o ñaw si in safri o ñawtan e adaranma ñawko ɗum tawi noon si tawi joni ko jomum ko ceɓe ƴetti walla ko ɗaɗi walla ko nanngam walla ko alquran waɗi ɗum ko koko ittoto e mon ko haala par ce que ɗum woni ñawdugol ko tubako kam si safranima ɗum tan addanima ñawko ɗum tawi joni sendu goni tan sattino ɓeto kaɓeɗan wonde wiyoɓe sa waɗi prévision lawol goto ɓanduma woowi ñande foof so a waɗani ɗuma ganta de jaltirel goɗɗo ɗum woni ko mbima mbele nanna leɗɗe men ɗe e ngala leɗɗe ɗe ngannduɗa leɗɗe cafortede saw sa waɗi goto leɗɗe baleeɓe sa memdani tan ka ñawowo ɗum nonaano ɗum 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 sellani sa memdi sa nani sa memtani ga ñawo a jomum wa safro a saha safro leɗɗe baleeɓe tan si tawi a ƴetti ko poɗɗa ko ƴettu jomum waɗi ni men futi waɗ kono ɗani ne woɗi ko ɓuuri dañ solo neɗɗo o cafat ɗo yo taw ko wotta ko moyen dañi yamiroɓe nelaɗo ko wi a sirru yasri ma alis jomum si dañi yamiro si dañani yamirore si dañi gandal nongal heewi fof si dañani hen yamirore ɗum waɗata tam kori hen tandi joni dawayi aɗa ɗiggini fati hen mbiyeɗa fati hina ñawa nanggam e nanggam kono mbaɗa ene yiyata hen ɗum tawi kono ko taki ɗum ta wasen dañi yamirore gandaɗama nde immi e jomum yamirore ko tottuma hen yamirore ɗum tagi kono tawi safrugol kam hana ko sella allah ko wi ko ɓi kulli da in dawa allah ko wi ñawmo jiiɗa foof haade ko innata ñaw o ko safrata ko ñaw o iɗima haade maayde haade wuurde allah ko iɗi winndude ko maayde sabu neɗɗo koye maayo ɗi ɗi immiona eyi maɗi neɗɗo immi ɗum koko maayo wuurani haa wonto neɗɗo ɗum ko ɗi kullida e dawa haade ko innata ñaw o ko winndude ko safrata ko ñaw o a cheikh hady diallo hoddiɓe mon to salum koko jenne o am eɓe kulli o no feewi hoddi mon ɗo wona fulɓe no kulli o no feewi sababu ni ittugol dabare wadde ittoo dabare foti kono wawi dabude mbele ɗum haaju no heɓi toon ɗum kam ko allah o ko allah waɗi en hassa fulɓe koyen hassiye ɗum e fulɓe ɗum kam ittugol dabare haa laawa kam kullo fof mbaandir ɗum kam koye kullo e masi ɗum waa woowi ko tagi noon yimɓeɓe kulla leɗɗe sabu yimɓe ɓe woni mo ganduɗa hanama ɓe tegat hen gite mumen tan neɗɗo ko wiyete ko masahinna e laabi maalimna so yi neɗɗo o ariema ta woodi no wayi gonduɗa e mum gonduɗa e mum gonduɗa e mum haa allah waɗde hen sifa ko ɗaɓɓatno koye itti walla lenen neɗɗo araema ta o kebduɗo e neɗɗo goɗɗo ta o wona pullo ko jorto pullo araema ɗani pullo kam yiɗata ko wiyete ko yiɗata toon gilɗo moro pullo ɗo mboy ɗiya balɗe ɗiɗi tati ɗani fulɓe jotto leg leg nana ko
comme météo ko jati yi ñu banata joomu ci jati ma ci jati mo nepp ci tokki mo balle ci ci arana ci yaam ni do ma waccel do ak mo tay do non ko te gaay yi reful be be mali be batte be haa ko heer mo nga dal ma ko yete o ay senegal ci ali ni hande ko fumbe mali ko re ay ko do an na ni ko sa bu kala ne do mawdo bu ñiro da pullo woni ciagal mo ko dum jatanoo mo tuduno so ya no be guerre mbaɗatno ɓe jihad ɓe mbaɗatno ɓe fof mawɓe fulɓe joɗaninoɓe nder gellen eɓe jato eɓe mbaɗa ko ɓe mbaɗata ko ɗum on ɗum tagi hannde ko heewi ko sénégal sa yi ɗum tagi galle dino mo nela ko tan fulloi to ɗum waɗi kono fullo kam e gandal afe gandal Baleebe yo gandal daneyal yo fof gandal Baleebe kam a anndat pourso neɗɗo tooñi ngannda hono cafewta ɗo gandal daneyal noon a anndat pour ya wallu hen neɗɗo wiyete kono gandal fof anndu gandal fof kono boni kam ɗum ne ya anndu ha ngandade ɗum ko boni tan kono ona ya waɗi neɗɗo aani danewal ko faate ɓeydare ko faate neɗɗo e golle ko faate ñimde ɗum ko faate so ne ɗo haɓama o yiɗama yiweede ɗum nen jogana damal no jogui damal mawgal bo jaagngal ne nayi ne heewi ko ɗi warete anndi neɗɗo ko mbiɗa kam ko joni neɗɗo si daframa nda ina wawi anndi neɗɗo leggel da yiya neɗɗo kala ko dabraɗo o yaha haa tampata o dañata solution min ne e jeewi gannduɗa hoore ma ina ara yaw ɗum tagi ndeyle sin joɗɗi e neɗɗo wiyat sa yi ko hooki ɗo hay goto wawa haydara saabu allah wallam o ara mi wallondira e ɗum ta allah tan tagi leggi leg ceerno ina wawi tak neɗɗo o ɓuura uddade no wawi ceerno tak neɗɗo o ne dabre ɗe gonɗe e mum ɓuura ñiiɓade e mum ko tagi ko mbima ko neɗɗo ko façon ŋaji nayyi oko neɗɗo ndiyam oko neɗɗo jeyngol oko neɗɗo henndu oko neɗɗo leydi joni noon so tawi jomum ko neɗɗo ndiyam walla ko neɗɗo jeygol o arema o yimminde komi ñagotoɗo ma nanngam e nanngam tawi ko ɓuddittare o sodi o leykitare joni noon a ari a windi tan a weeɗi ɗum o yehi o looti walla a weeɗi ɗum conndi o yehi o looti so tawi ko neɗɗo neɗɗo jeygol ndiyam so tawi jeygol ono wattayi ndiyam kam sa waccini jeygol ñifat ɗum kono ɓuuri ɗum ñifde a yekkita awdirani si tawi ko jeygol leɗɗe si tawi ko neɗɗo ndiyam ne addi neɗɗo jeygol e henndu yaadata henndu si wiwi jeygol no wawi yewo ɗo ngannduɗa hoorema moƴƴata e jomum ɗum tagi noon neɗɗo si arima haade maɗo ɓi tan si tawi ko darde si tawi ko ligga gol ye o yekkitare yo udditare ko ma ndaara ɗum ha ngannduɗa hoodere mum ngannduɗa ko neɗɗo ndiyam walla ngannduɗa ko neɗɗo jeygol walla ko neɗɗo henndu walla ko neɗɗo leydi ha par sa laaɗi haa kentinɗa noon poɗɗa anndu o hono hono ngol bolol ndewnata e ɗum ɗum ɓuuri we ɗum ɓuuri ra tagi leg a yiya neɗɗo jooɗo mbo haala ko haala ko haala haa ɗi waɗatma jareede mum par ce que a anndate o ko haalata ko ina feewi kono allah ne seedinata koye haala koye haalata neɗɗo ko ma annda neɗɗo o ko neɗɗo jeygol walla ko neɗɗo woni pourtna waawa yahde yo affaire udditaare so e ñimduɗo ɗum e place noon ɗum nene warde e geɗe keewɗe ɗa ndi pullo kam ɗum okoye koye piɓi ɗum waɗata ɗum ko leɗɗal ngal ngannduɗa hoorema hingal galna secre gom haaletaake yimɓe koye ngannda kono dal neɗɗo ɗo eyi kono men sere ɗum ko puɗɗoe no ɗum waɗa e nder sabu hay goto waɗa ɗum ɗo ɗito leɗɗal ngal ngal ɗaɓɓe he lekki ki ngannduɗa hoorema neɗɗo mbo hen jeeŋi maayi sulɗe cent jeeŋi yani maayi ɗoole ɗoole ngara he kii lekki woodi no calɗinirtaake ta koye jatol ceɓaahe ko ceɓaahe ceŋde nayi he fof ɗum ko mbaɗa e conndi goɗɗum ɗum na ɗaɓɓe e lekki ngannduɗa hoorema noon mi haalata lekki kone ko nder bamule nder bamule lekki wonata itta so ari wutandu wutandu ta ko wutandu gawri ƴettata sa asi ha gaccaɗo wutandu ta ɓetiine ɗaɗol nden e itta ɗaɗol ngol fugaɗo wutandu mbiyaɗo mi soodima mi wutandu ta goɗɗunoɗe jet noɗe jete sa addi noon mbadduɗa e ɗum woodi koye waɗa de kala jeemɗo ɓetiiɗo ɗum ittoe ɗo ɗo woni so tawi o wawa ittoye o leydi ɗo e genale ha o watta e wonki ha wuura wawa ɗum itto o wawa ɗum ñimkalamo wawa ittude maayɓe genal wurtina wawa wawa itto ɗum jomum wawa itto jomum ɗo ɗo woni ɗoli ɗo te so woni e so woni ɗon nde woni koye yaldata hay goɗɗo wawa ɗum haƴƴen ɗo te koye ɓooyi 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 ma hal foye toon yimɓe yimɓe ha yewte ɗum kam wawa ɗum kam na andira e woodi heewɓe ɓe ngannduɗa hoorema ɓe ɗo jogui ɗo ko tankoji nder leydi ɓe woni ɗoɓe jaadde jinnaɗo o soɓe jiimi mimina haala woni nder leydi walla caggal leydi yoɓe hen ɓe kimɓe
mengandalkan sabu bote boya foto abe anggun tahu terlibat ini wadi wadi anda beri mungkin kami mengenal. Hari ini terbang kodok kerusuhan berandi jaga sisi berjiri masa buku kerusgal mana buku gal dengan jual mahu naik fufu naya puasa dengan fee ada ukan tebal kamu jadi fufu ajak anda demak 77 634 07 86 apo kurs gal bolo mudah di weban mobil dan jadi sebab ini mudah di ko alhal wajan aja macamno hari macam hari minat nak sukum jalur bim sukum aja aku tu curi mondo tuan berhenti dalam fana lagi mondo umur tu pilihan saya bim sukum berwaktu sah nak mungkin dah jaga nolak tau tahun jadi kita boleh lagi anjir ayo jor beli afat lah macam nak anen dan jangan cedel ha mbai la jabal wala hamon hamon jo Kusina jangan ayak kahin ayak ko utara jangan lain ko sabu sayi nuwar refleksi ni opo timani hande alam alam tengano ko mau dengan alam alam ibano jom sahau ijum stay ko afir jati kam ko jangan tolo ko pulu nomah kamu jugi jati kamu jugi pi jugi dah kamu jugi honukum kalau orang dengan jamuran umno siwali ada jugi Al Quran kaan mulu ada jugi ada wain nade kalau tawani ko mata ngapar Tak ingwari nak. Makhluk apa yang orang? Kono tahat kata awan itu mak. Nanti setai lagi dengan ada kuat dari jauh undang dari bot kecil muzik. Bila itu kita bukan Amerika ni, kami hechang dan jema. Kuno dije piyeti Allah. Kami minkau di nota kami kecil muka pulu. Kecil omu omu wadang no. Kami kecil muka pulu. Kami kama omi dan mudi sering yang pulu dari minuah. Minde kami pulu. Minggun dia, minggun dia. Hambat kemarahan juga. Juno ansita ini yang aku an wakil tu, yang hai bangun dengan dahar mata. Ya wow, semua wakil dengan ko, saya semua. So kamu gandam bu. Wajah non hak kami orang bum, wajah wajah kami hendiri game, wajah kami. Jadi non si Allah happy orang orang jam, orang dah over water nuwir macam, nuwir macam. Stay wajar ini, ini macam. Sebab lagi ini macam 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 yang tu. Kamu, belum kamu pernah hai dia wah dia wah. Min binti Allah kalau wahaji umhebat kumtu aja macam no nama check tel kan awak sih pun nama tu check tel gua tel nama l check tel gal ko check gal dandi macam gal ini Espanyol France Italy dan apa tu fee nama check tel bila saya nak bermatar umur ini walau awak haji narak me anda kelihatan mo ko kaji mana gua Aan kelihatan mahu mana ni aku anggap kena suai berkalisma. Lihat ni awal ni hakikat kalisma ni. Awal muzi, nanti orang yang hendak berumur ni Mike Norton jatuh bahasa ni. Beli mana ni om fatlah yang baru mana aku. Mendal mak dia ada anje kita milik buhiri. Umi ni orang ahir. Nampak ni. Konsiwa ni, tadi ansa hari ambil hampir milik umur ni aja. Mimi anda orang macam mana? Stay non awi kam kopi pat doh, kari kari. Hibi kam ye, kam puri kam doh, kam puri kam jumu, nanggam ya nanggam. Untuk yang buat nanggam, pun kam buat kain, pun kam buat kain. Gerbahai am dal, similar dengan ini mana am haji mau. Sim hunti main adat ayat fitnah gol. Kalau nombah buat, ayat ini walau ada asal mana hiji, haji mau mami hunti. Stay mana rani musa ada akta. Stay mana rani musa ada jalur. Saya hari jalur, buat apa yang buka laron. Ni mau jumpa telefon? Ini mula, mina hari ini injek jiten hal le, mina afeu murah, butuh mina ni. Afeu murah, eh main apa? Asap murah. Main apa training misalnya? Eh, kalau pun muncak sah orang murah, pas main dah ia tuan tuh asap kuli. Eh, cuma. Baik, kalau butuh. Kalau murah, malah dah hein kiri hein sabun mina jugi mawon depo, mawon gol pun jibin maya. Nenam mudah ini dua besar koi jenai, tiap hari raya besar koi jenai omai. Kamu sini tuhan nak maafkan orang, oya kamu sini dah ada ador jam semua. Ador jam semua. Ador jam semua. Minta orang yang mana guru orang ini, minyak wadi ni ibe. Okumari ini ador jam semua.
Ajaarama Cheikh Hady Diallo, numéro ma téléphone. C'est numéro 77 595 49 00. 77 595 49 00. 77 915 20 51. Ajaarama Cheikh Hady Diallo, wala ma jëndi ko Ajaarama Diallo ko wone o safra benay wone safra benay wone Piinditv ndey fa ma sale won le mati to bangi kala nal ko samu yewé sale ndeb do ka ten a saha goddo sallallahu alaihi wasallam do jabi